mamin gar hen goɗɗum kadi ko kaleten nimsa noon wonani Sénégal ɓe polama e faw petta kiba ni kawngu Chelsea heeɓi e dow PSG timmode kawgel manguel adunaru fof ko koyngel club aji ɗi tedduɓe ko Aluseni Tare ley yino jaltude ɗi kanko toon haali ɓe sikki jikke Yoro Mangara boni e tedduɓe ko ɗum woni toɓe men bisimilla. heedi e karallagal ngal ko Saliou Diaw Saliou hannde daande nde ne weli de mi annda holko mbaɗɗa e jamɗe ɗe malang Sonko kankone woni e bange makko hoɓɓe men noon ko Mamadou Fall Dieynaba Sow Yoro Mangara yaadiɓe men mi wiyata hoɓɓe men ko yaadiɓe men yewtere nde on jaɓɓama on bismama Dieynaba Sow ani Mamadou Fall. Salmitama Aissata en calmini dendagal heeɗiɓe ndaroɓe men kala. En calmitima Aissata en calmini kala hettiyankoɓe. Yoro Mangara aɗan e ɓoggol ngol anne Seydi Mangara bisimilla. allo Yoro holto gonɗa ko wiide on tan hande piggal ngal jaggi mbiɗa sikki ko ɗum waɗi so ha finde ha joni ko wiide on tan hande Arouna Déme tawaka yewtere nde saabu noon mo wonde sunare min duwima min mbi yo Allah yurmo yaafo jaaɗo mi haalani on kabaru sippiro alet hande Balla Gaye 2 ene hani sippirde site to arène national woni dingiral biyete eyo Yoro a salminama. mi salminima on mi juurimama Aissata. mato ka ɗaninoɗo seeɗa. ala min kawiɗa o noddi kam mbimomi moƴƴi après ɓeɗa andi o nodditi tan aɗa andi ɓoggol ngol ɓeɗan yetta ko li ala ngol ɓoggol kay ma ko sowole ciyam ala caɗele mamin garto e majum joni kono hade min arde e haala ka gadoroɗen haala sippiro ngo saabu hande kanko ɗum jojji ɗo gonɗen ɗo ene hakkunde Balla Gaye 2 site sippiro ngo ene fada ɗo e seeɗe min taw Ibrahima Magnon gonanɗo en e toon to dingiral ngal sali wa sesi anni mo humpit en e alhaali o no woori toon kono ko adi taw ko artude holko waɗi ngo sippiro fada e jewte men jawtuɗen kaalino kabaru majjum gollorgal topitingal ɓamoɓe dorog e banggue coftal ɓalli yo wino site fodde duuɓi ɗiɗi caggal muɗum juɓɓinowo sippiro ngo kañum ƴetti avocat ɓe yeehi wulliti to yeeso tribunal du sport woni suudu ñawirdu coftal ɓalli ɓe jooɓi kalis kewɗo pellital ngal yowa eywa hol yiyande moon e ɗum mate ɗum kadi addata caɗele seeɗe hollirta kadi sippiroɓe ɓe hay sinno ɓe bonni saria walla hay sinno ɓe teddinani sariyaji sippiro ngo ɗum ala ko battinta. eyyi ɗon min ko darde CNG woni komi fawamani haydara ko fate ngal ɗo cippiral saabu ɗum no mbiruɗa ni so tawi hankkadi ɓe mbi o mo ganduɗa ko kañum won cippirteɗo yowama ko ene fota e duuɓi ɗiɗi on ɗon fotani sippirede kono noon wiye o yowama e duuɓi ɗiɗi joni yo aro sippiro ngoɗo sippiro so gayni après ƴeewen hono mbaɗirten ɗum ɗo noon mi famani darde CNG e ko fatinda noon ɗum ɗo noon hande so tawi sippiro ngo waɗama ha hankkadi gasi joni noon ƴeewen holto joni noon fédération no CNG e ɓeɓe ganduɗa kañumen ƴetti ko wayni pawi e dow cippirteɗo biyeteɗo site holto ɓe payi hankkadi ƴeewen ene wayno CNG kañum yaari koye promoteur sippiro ngo woni juɓɓino ɗum o saabu en jii ñande hen kanko Balla Gaye 2 e site ɓe mbaɗi kuccodiral face to face CNG ene tawno hoorejo CNG ene tawno mate ko CNG felete ɗon jeena eywa Yoro e aɗa andi onon kon sukaɓe CNG holon fawi toon gardiɗo CNG holon jeeyi CNG ko laamu Sénégal jeeyi CNG laamu ngu e balɗe haala heewi aɗa andi pular ko français wiyatma ko football enen Sénégal ko lambe woni opium peuple woni drogue miskineɓe hande sa heeɓi combat baɗo ni so ɓe dartini ɗum heɓani yimɓe ɓe kalata ko Sonko Diomaye fayi ɗo umi ɗo fayi guerteli ɗum woni yoɓe ɗannu ɗo e balɗe sappo kam hay goto tampintaɓe tawi so koɓe kaali ɓe kalata ko lambe o fiiɗo o
fomnimomo o ardi copie gasi ko ɗum ɓe kaldata toppitiɓe drogue ɓe kono ponno wasde yaade mais non aɗandi ɗum ɗon noon tas ko ɗum woni liggey mum tas sa neldiɓe lettere a wiɓe minen amen jiilo ɗum ɗo e faye settowo walla mbir ɓe mbiyata min keeɓi ɗo noon ha enquête amen ne gasa kanko omo wawi continde ko waɗatno ha min gayna ɗo joni ha ɓe gayna aɓe mbawi continde mais soɓe gayni ɓe mbimo an de a waɗi ni nden tasma so tawi foti mo yowde yowatmo mais ɗo ha ɓe gayna tant que enquête tas gasani omo wawi continde ko waɗatno hade tas mamin gartu Sénégal ko siifi ko e ko fati e batte kala athlète mo ganduɗa naggame ko fayni fati ko kuuley poti ko yande dow ɗum noon holko CNG watta woni fotani yarude caggal mami artu e moon sabu Ibrahima Niang ene ɓoggol ngol kanko o monto dinguiral arène nationale Ibrahima Niang a salminama. mi salmintimama Aissatou Ly mi salminin hoɓɓe ma ewa mate sippiroɓe ɓe jettima e dinguiral ngal walla ɓe cuwa eyyi ɗo e dinguiral cofte mum Pikine ko sipiro hakkude Balla Gaye numéro 2 mo Guédiawaye e Siteu mo Diamaguene kamɓe ɗiɗo foof eɗen e dinguiral ngal ko Siteu mo Diamaguene adi yettade andu tan kanko omo yadno e sukaɓe fewɓe ummiɓe diwan Diamaguene omo yaadi kadi hande hohoɓe mawɓe serereɓe ummiɓe Dionewar e Bassar hono noon kadi hande mawɓe hewɓe nane takkimo nde o natame noon e dinguiral ngal Siteu hoore mum koko sudda wudere danejo tal noon o natiri e dinguiral ngal Balla Gaye numéro 2 rewi hen kanko kadi e sukaɓe hewɓe nde ndewe makko nde o arata ummi marademo e Guédiawaye o yetti ɗo e dinguiral ngal ɗo noon ene jiwri hande kono noon wiye tan ko sippiro ngo fuɗɗaki taw kono wiyama noon e yamde sappo e jeetati so fawi filmaji capanɗe tati e nden noon Balla Gaye numéro 2 e Siteu foti sippirede e dinguiral ngal noon heewani taw andu tan ɗo noon heewi ɗo ko policier ɓe ko ɗum tigui jinnomi namdade saabu mane banggue kisal ngal wonko ɓe darima hen noon ko ɓuuri ujunere e temedde joyi policier nana ɗo rewi hen hawti hen gendarme ɓe ganduɗa nane laaɓi e lawol pangol to diwan Diamaguene hay lawol pangol to diwan e Guédiawaye yimɓe hewɓe noon nana taari dinguiral ngal natani saabu noon sodde biye won e satti no fewi kono noon bowal ngal fof ko policier ɓe e renata ɗum Aissatou ɗo e dinguiral ngal piroji puɗɗima kono Siteu nane tigui hande no wanoni hande o deeƴi Balla Gaye numéro 2 kadi omo yaadi hewɓe e mawɓe nana taarimo kanko a jarama mo Ibrahima Niang o yettama haala makko waɗi fayida saabu o arti e toɓɓe ɗi ganduɗa emin poti yewtidde ɗum woni banggue kisal yeɓoɓe ɓe hande ene waɗi gueɗel nguel ganduɗa so lamba haalama tan so sippiro haalama tan hakkillaji ndeƴata fof hankkadi sippiro ene wadde tan e fitna so sippiro haalama tan fitna yimɓe hakkillaji mumen payata koye fitna woni yeeɓoɓe ɓe woni ko taari dinguire ɗe ha e goɗɗum ha e kamɓe ni mataw Balla Gaye hakkude Balla Gaye e Siteu ɓe mbaddi face to face woni kuccodiral toon kam mataw caɗele teskaka toon kono ko adi ɗum hanki won sippiro wongo wango hakkude Lys Ndiago e Ada Fass ko Ada Fass haawi kono kamɓe kuccodiral mabɓe haare waɗi no mbiɗi sikki ko adi ɗum ni hakkude Franc e Amani ko hono noon hakkude Lys e Ada Fass woodi ni cippirowo garɗo toon addori laaɓi en jiisa ko yeehi ha Côte d'Ivoire yaltinani toon kirodirɗo mum ko siso wonde ko laaɓi cika ɗon ko laaɓi o yaltini eywa holko waɗi hande sippiro sone haale tan violence ene arta hen caɗele fitnaji ene wadde e sippiro hande yehini ha e sippiroɓe koye mumen anani hen oɓe ganduɗa ɓe partorto komi waɗi min miɓe jogui mandat de dépôt mi rewi kaso mi ɗumɗinama mi sokkama walla ko nandi hen
holko waɗi ɗum ɗon mate ha joni tawrata tan ko miijo yoro kamɓe hannde ko fuulo woni ɗon ko maso woni toon ko yimɓeɓe mataw jarani hakkillaji mumen min de ham ay min kam dogɗo leegalam aysa ko pigin konmi ko serestado ummimi ko suba gummimi leegalam jangin bangi goɗɗo par ce que andurtede ay ñaawima sécurité no woodi mais min jaggu sécurité o haaɗi tan koye lambo e dingiral ngal eko taari ɗum e laawol faade Guédiawaye laawol faade Diamagol kono sa naati nder Pikine ko bone mawɗo woni ɗon sa yi sukaɓe nana jogiti téléphone daɗata haydara daɗata hay neɗɗo aɗa wawi mbawi ganjam hanki tan sippiru lis jaago ɓe goni koye nder leegal he ɓe bifto minen nafi min ni ko joom sartaji wonɓe ɗon kañen mbeɗa sécurisé ɗe kono hewɓe hanki téléphone aji mumen keftama hewɓe perruque aji mumen biftama wadde noon mbeɗa sécurité on foti diwtude tan ko taari dingiral ngal ko walla tan dingiral ngal walla e dow laabi arène o wadde nder leɗɗe ɓen poti ƴewde hol peeje ɗeɓe cakkat ɗum sabu sa ƴetti ujunere fawda fawi ɗum tan e dingiral gotal yo laamu ngu ƴettino pellital e lebbi cakkitiɗi ɗi wiide hankadi sippiro ngo maɓe ɓeydu nden kaka hankadi kala cippirowo yo ar e waktu ayi anani oɗo haali ɗum ari law hande o haali ɗum wonde yamɗe 19 jeetati jaafoɗon silmaji capanɗe tati mbiɗi sikki wi walla capanɗe nayyi e capanɗe tati ko hen mbaruji ɗiɗi ɗi cippirta ɗum adan aɗa yiyanno combat yaha ha pecce jamma lambu yaha ha pecce jamma mate ɗum kadi jeeyaka e peeje poɗɗe addede walla peeje ɗe ngannduɗa ene mbawi ñawdude alhaali o violence o finnaji ɗi natta e lambo o ustat tan kono wawa ɗum ittude ɓaade min kaldo e ma 2021 mi arino Sénégal min mi hewram ɓe mbaɗi kam agressé toon te ɗum ɗon ko 14 heures tisbar ñalawma jamma gen ɗon yimɓe ko sitta oɗo heɓno combat mi sikku kanko fotno sippirede mbeɗa ƴetti taxi jaltumi ɗon et puis ne woodi éco banque gonɗo hedde toon natnomin jaafoɗon e publicité o tirmi kalis ko wonata ujunnaji capanɗe tati eko fawi 300 000 ganda no foti no wirete e pular eyyi natmi e taxi kamɓe jalti ko ujunnaji yimɓe otoji gonnoji e national o fof ɓe jaggi ɓe jippini yimɓe ɓe kefti ko min ɓe kefti téléphone am ɓe kefti haalisam aɗa andi ko baba mal yimatno ko lambo hande woni nima jiya nima warma nima yima nima warma hay goto wawa ɗum daɗande wawa ɗum ko jamma gan wona ni to sécurité to so tawino koto sécurité to wiya ɓadima e sat ɗumen koye nder leyɗe ɗe ɓe natata ko aɗa andi ko addi ɗum hewɓe e maɓɓe sippiroɓe kalodiren gonga koye bandiyagal ɓe gummi sehilaɓe maɓɓe ko bandi et puis ɓe bandiyagal ngal to fuɗɗi ɗo woni ko wiyete ko mbapat woni lambaji nder leygal ɗi kolem jahowo hen nawa jaasi nawa paaka nawa ɗumen ɓaade ɗon police ala ɗon gendarmerie ala ɗon sa wona joom ɓernde tigui rigui a wona cuusɗo reedu ni ay suusata yaade toon mbiya aɗa sippire ko toon kamɓe fof ɓe gummi ko hen ɓe mawni ko ɗum ɓe gandi ɗum woni goon koye haare ɗum wadde ko caɗe jawra ñawnede wadde mataw ko ma assise hono jonde kaldal manggal waɗano e ko yowiti e politique e cate goɗɗe kadi mataw ma conde e banggue coftal ɓaali e banggue sippiro kadi waɗe hande haade min uddude toɓɓere sippiro ngo mbiɗa yiiɗi gadda noon min hande hol yiyande moon hen pronostic moon holmo ɗamini ɗon heɓata kaw kanko Balla Gaye o wi sippiro ngo diwata silmere wotere silmo goto wonna aada fas waɗni sali woni caggitoɗo o wi hono mi wi silmere yomi wi silma goto e wadde diwata silma goto kanko Balla Gaye ko ɗum o wi sitta noon kañum wi Balla Gaye woni aji mas way kono debbo ni tan ma hollumo hoodere ñalawma yo addar ko yori kosmo kongo wi Balla Gaye liɓata walla liɓete kanko heedi dow mara kanko woni mawɗo o heeɓi expérience o woni no roi des arènes o laaminoma e dingiral e lambo e joni kadi ko empereur ɓe mbi eyi o empereur wadde way noon oya sitta kañum ko suka taw eyyi aɗa andi sa ƴeewi sippiro ngo Balla Gaye numéro 2 kañum yimɓe fof ina gandi so darima tan o fayta koye mo sippirta o ɗum tagui noon hen sahaji sippiro makko ina yaawa kadi so o nangui sa renaki tan a wawata ɓoccitade ma wo liɓma
sitto noon so en ƴeewi kanko o ngabbi dow kono noon hannde ɓeɓe mawɓe ɓe ngannda ko kañumen o sippondirta combat ji makko walla sippiroji makko cakkitiɗi ɗi o dañi hen caɗele sabu ɗum sa ƴeewi hakkude makko e o mo ngannda kañumen Modou Lo o ari o wurtima caggal o dañani hen wune hakkude makko e o mo ngannda kañumen Lac de Guerre numéro 2 kadi o ari o sippirama o dañani wune kono Siteu sono ara kanko haali ha gasi somo ara ko haalna ko consigne mo tota o ko ɗum o addorta ko wadde kanko so hayso o naati e nder dingiral ngal so tawi o yi ɗo somo waɗi ɗum ɗo mboɗo wawi liɓde o mo ganduɗa ko kañum mo cippirami o watta ɗum sabu ɗum wiyata ko haalna ko so waɗani ɗum so liɓama hankadi ko kanko addi caɗele ɗe hande kam Ibrahima Niang wi ko ari omo deeƴi ɓooyata deƴere Siteu min de gandin ko Siteu kewɗo dille Siteu kewɗo hay rewɓe mum ko dille ɓol min kam jaggumi kam sono wonino ko wadde pari walla goɗɗum pawata koye Balla Gaye saabu enen fof ɗen gandi faal noon wi joni Balla Gaye kañum heewi arde dow kono jii Balla Gaye wone lambaji mum daron ni fiye ceŋino ene fada hay ɗum foof nenen kono mbeɗa andi kam so woni tan aɗa ƴeewa mbiyata ko Balla Gaye kono yo rento Siteu min kam yo rento Siteu mi fawi Siteu minen pikinnaɓe fawi Siteu yo e holmo pawɗa mbiɗa sikkira wona Siteu an ko Balla Gaye fawta ɓaɗi lambo siamde o gandaɗi kewɗo yaro Guédiawaye najo min ko Guédiawaye jibinami donc ko Balla Gaye gonanmi jammugen tan ewo wadde no liyowde Guédiawaye mborodi Guédiawaye gaari mawni nanɗon ewo kala bawɗo noon yo hawran humpidde ha hande Sénégal hande noon potite mawɗe ene goodi so diwi lambo o sippiro ngo ha hande alet hande de kawdire coupe du Sénégal ene piije e banggue Foukou Thienglel worɓe ɓe AS Ville mo Dakar UGB ma pottu yamɗe 17 to dingiral Marius Ndiaye e banggue rewɓe ɓe hankine kawdiral waɗi hakkude AS Ville mo Dakar e Duc ko AS Ville mo Dakar noon heeɓi kaw e dow Duc capanɗe 6 walla mbiyen capanɗe 6 Duc kañum heeɓi capanɗe 6 e banggue Foukou koyngel mawɓe ɓe Jaraf kañum ma fottu e génération foot ko hande yamɗe 18 sinimaji capanɗe 3 ko adi ɗum noon sukaɓe ɓe mam Coumba Koumpan potti e Casa Sport ma taw mamin gartu e kabaruji min paaɗi e jaltude ɗe pottite fof noon waɗata koto dingiral woni Foukou koyngel ngel koto dingiral Léopold Sédar Senghor dingiral ngal ganduɗa bismima waji ɓe puɗɗima arde wirtima ɓe ɗon yiɓe de puɗɗima mais jarafnaɓe jirwude toon eyyi dingiral ngal jaɓɓima walla mbiyen bismima tefoɓe fedde kaaf ɓe garno ko darde mate dingiral ngal ene noti e sartiji kaaf gam wawde jaɓɓade potite mawɗe ko wiyete homologation mamin gartu hen ha hande en payet tedduɓe waktu o ko heddi en hewande min ƴetti lambo o ko sippiro ngo min ƴetti temps men en foof e gara hankadi kabaru kan rewɓe ɓe diɗɗe jahoji ɗiɗaɓal timmal gandama Nigéria Afrique du Sud Maroc Ghana ɗum noon ma wat talata arore hade nden kawdire nayiɓal timmal mbaɗi hanki Sénégal folama Afrique du Sud fooli ɗum nayi go faw petta Ghana kañumne folire Algérie koye faw petta nayi ɗiɗi mbeɗe sikki kawguel kan sakkitingel ngel Sénégal harno ko nayiɓal timmal mati Sénégal gonga noon hanki mbeɗe sikki ɓe koliri jamaragal kono mati ɗum leelani sabu hakkude mabɓe Maroc hakkude mabɓe mbeɗe sikki e Zambie kadi wonno Zambie kañum ne foolama yoro an pawɗoɗa ɗum ɗo ma koye Zambie voilà pronostic ma fof koye Zambie kamɓene ɓe jalti ko Nigéria fooliɓe Nigéria fiɓe ko muusi joyi kayne heewi de himare kamɓe petto mabɓe mawɗo o star o yiyani ñande ɗanno Barbara mbeɗa andi ko barbaleji Nigéria ji foti ɗum kam awa ƴenke Barbara banda on kamɓe piili mum bandaji makko holno jiiruɗon kawguel kan rewɓe ɓene nimso wonande Sénégal ko Zambie jooɗi ko e diɗɗe jaaɗe ɗiɗaɓal timmal ko Maroc Ghana Nigéria Afrique du Sud sa daari ɗon gonɗo hen leydi kaalore seeɗa français ko Maroc e safarore ɗum hollirta tan ko football e rewɓe ɓe ko haaloɓe anglais kamɓe daɗi heddiɓe
ɗum noon woni Afrique du Sud, woni Nigéria, woni Ghana. ɓaade kamɓe ko sakkiti ko ni ko Nigéria ƴetti ko ɓuri heen heewde. Afrique du Sud hanki tampidi e Sénégal ɓe njehi ko faw peta ɗon sa yettima ɗon aɗa wawi wiide ko chance mais wona chance tan ko tubako wiyata ko kadi a wowi arde heen kamɓe ɗum woni expérience ɓe ngowi koyɗe maɓɓe ɓe ciññata koyɗe hanki fettoɓe Sénégal ɓe ciññu ɗum sahi kamɓe ɗiɗe maɓɓe ɓe petti goolo yaltini football Sénégal e rewɓe nen yaara yeeso kono hande o kam ko Afrique du Sud Nigéria daɗi ɓe ko heewi kono noon e leyɗele kaaloje ɗe farayse hande sine wiye Cameroun en kamɓe gonno yeeso men hande Sénégal dattiɓe tedduɓe en payat e rewgore wonde humpidde tan e banggue kawguel euro rewɓe ni ko talata e alarba kawdiri ɗiɗaɓal timmal fiijete Angleterre fottata Italie Allemagne Espagne somi fawani yande heeɗiɓe ɓe hande fewata koɓe kaali e Chelsea e hakkude Chelsea e PSG ko yowti e kawguel manguel adunaru fukubal club aji ɗi Saliou tinno hokkam ɗum haade mi waynodirde. Pour le monde de club, félicitations Chelsea. Et kadi on nawi on mbaɗi mérite le match de poule juillet, 8e finale juillet, quart finale juillet, demi-finale juillet, finale juillet. Ƴetta ala oɗo on mbaɗi mérite. e hakkude Chelsea e Paris Saint-Germain en jii macce belɗe wonno kamɓe ɗi fof koɓe suhaɓe en jii Chelsea holli mbawka kono noon en jii macce kewɗe carton rouge yalti e macce ɗe kadi en jii entraîneur Paris Saint-Germain mettinɗo wonno ko Paul Go winno o ronki Paul Go Chelsea heeɓi Paul Go dow mabɓe tati yoɓe paɓir tan ko bal wayi noon Paris Saint-Germain soɓe ƴettino dosowal ngal coupe du monde des clubs ma mawne mabɓe wonno sa ƴetti ligue des champions kadi sa ƴetti coupe du monde des clubs reguidiri ene wawi ko ɗum tagui entraîneur o mettini en yidde hebde yewtere meɗen e faltinde haalani on Chelsea fiyan bari fa yara ndiyam donc yermangara o holli ɗum wonnono Chelsea kañum e ceernam muno fof ko bari wawi ɗum e donc Chelsea holliɓe inchallah o dañani koɓe e tewta ceerno fe eɓe wawi fiide e Paris Saint-Germain mbadduji tati laaɓuɗi inchallah Paris Saint-Germain inchallah ɓe heɓay e mbaddu hay goto. Ousseyni Tall o yettama yoro supporter Chelsea naɓe les Blues ɓe cikkaninoma de caggal nde mbaɗɗa yewtere ani gasni aɗa wiyero a haali o gakadi a haali ala ko ɓe mbiyanimi e réseaux sociaux ɓe ƴattima ɓe tampi ɓe mi sittinatɓe tan hunde min mi wona bilejo mi wona piyowo ceede daratmi koko yimɓeɓe mbaɗi ko haaɓe jetti ha final so tawi no hande komi bilowo bilejo walla komi piyowo ceede mi wonta jayniyanke mi jotto tan mi anda holon gagnoto mi yaha mi waɗa parier mi heeɓa million ji nden hande mi haaldata e mon mais mi wona bilejo mais ko saɗa waɗa analyse jarata e koko jiiɗa ko ha yetti final ko jiinomi ha yetti final ko pari wawno PSG holliri ene hawni noon PSG kala nde fada tan kañum arat hersina yimɓe adda ko hay goto famani no pourtant no yero wirni ko noon aɗa andi saɗa ƴeewa ko fati e batte coftal ɓalli ko analyse mbatta analyse noon ƴeewata ko kala équipe holko jomum waɗi ha yetti e timmorde nde sa ƴeewi ɗum ko hen pawata analyse ma o joni noon ko heddi ko sa ƴeewi ko ɗum tagui ina wiye surprise woni ko ganduɗa koni bettere tati ɓolum ina wawi wonde fof ina wawi wonde ko coftal ɓalli tan mara pari ko tan sali holmo jinganta haalnam holmo woni diɗɗal ma tedduɓe ko heddi kay sona rayalo jingal o haalande omo toon tan moosa toɓɓe ɗe keewino emin ponno haalde mercato El Hadji Malick nawaɗo eywa West Ham haala rugby haala Tour de France heewi hankkadi mi wawani hokkude moon konngol garton mbaynodiron garton ko ɓurɗon nanngude yontere nde gasi ha laaɓi sari nana wiyami nana riwami mi wiyami yahoot tedduɓe on beltanama heɗogol wollobol min dokki on aadi aret arore e toɓɓe goɗɗe min jetti on min jetti kadi hoɓɓe men ha e heɗɓe e karallagal ngal on jaara